wi heɗo mi dursito e ma mi janngat ma qissa maɓɓe keddoɗa e ɗum mbasa heɗade qissaji bani israila en garino e qissa he ha ɗo Moussa serdanno worɓe ɗiɗo haɓannoɓe o jeeya koye hinde makko goɗɗo o jeeya koye hinde firawna isa Allah waɗi o wari jeeyaɗo e hinde firawna omo wondi e ngol kulol e on ganuma te ɓe jiilo barɗo pour ha warte ni kisa ha feewi wonde ko Moussa e firawna tini firawna wi gabboyde e Moussa to keɓtiromo fof mbaronno o warte mo warno ndeke e hinde firawna en mi jogui ɗon gorko goto ko koreji firawna en ko qibɗiyanke wona bani israila en kono noon ko gomɗin nder ɓerde makko to Moussa melaka to woni kono guila Moussa no famɗi kanko ɓerde makko to gomɗini Moussa no jaaɓi Moussa so waɗi haade Moussa nuloyade o rewi e Moussa o jaaɓi nulal mum ko on noon woni cownoɗo mo woni kala koye pewji to on haalnatno Allah yi wa jaa rajulun ari gorko on gorko noon huwa mu'minu ali firawna koreji firawna ni ko o woni gonɗinɗo e maɓɓe huwa ibnu ammi firawna ko ɓi bappajo firawna kanko oɗo gorko mo kaleten ɗo joni baam makko e baamum firawna jiiɗimo e baaba wa ismuhu Hizqil o wiyete ko Hizqil kanko gorko mo jogorɗen haalde o wiyama ala wona Hizqil o wiyete ko Shum'un wiyama ala ko Sam'ana ko luure beele ko Hizqil walla ko Shum'un walla ko Sam'an ko luura on noon ari e makko dogi ari e makko ɓe firawna yimaro e Moussa ɓe mbaddi ko ada kisa oɗo adi yottade mo o ƴefti lawol ɓulgol raɓɓinde ari ha temomo dari wi Moussa sawawi doga danda fittama wa jaa rajulun min aqsal madinati to ɓuuri woɗɗude e wuro to woni yaltirde wuro to kanko o rewoyi on mbedda o yaadani e heddiɓe ɓe o ari yasa omo ñekka yusri'u fi machihi omo yaaco e yaadu makko min ɗariqin o ƴefti laawol aqrabi ɓurgol ɓadade min ɗariqi hen e laawol heddiɓe ɓe o fayi Moussa nde o yetti qaala o wi ya Moussa e heema Moussa innal mala'a ay dental ngal dental yimɓe firawna yetamiruna eɓe ndisnodira bika e alhaali ma eɓe ndisnodira e makoy holko ɓe ndisnodirta hol sababu mum li yabtuluka beele ɓe mbarma ɓe mbartoroma oya mo mbarnoɗa hanki nden noon fakhruji yaltu wuro ngo dandu fittanu ma inni ay min o Hizqil laka wonandema minal nasihina ko e laaɓndere ɓe jeeyaɓe yimɓe ɗo horsirmamo ɗo yinma kadi ko e laaɓndere ɓe jeeyami mi laaɓanima riido dandatma tan ko dogde yaltude wuro ngo Moussa no wata yejjina yaare duuɓi capantati ɗum wonata sababu o faya to annabi Allah Shu'ayb no mande we issa he fa kharaja minha Moussa yalti wuro ngo khaifan ko kulɗo yatarakkabu omo tombo gotel e geɗe ɗiɗi o yaltide omon doga kono gotel e geɗe ɗiɗi ma woni abboto hoɓɓe keftimomo walla ala faabuye Allah re makko oɗa ma woni ɓe keftimomo e mbaramo walla Allah dandam yatarakkabu omo tombo gotel e geɗe ɗiɗi woni luhuqa ɗalibin yiiɗo hoɓɓe keftomo aw walla hawsallahi iyyahu walla paabugol Allah e makko Allah faabo gaala o wi kanko Moussa o wi rabbi e joomam najjini dandam minal qawmi zalimin e yimɓe tooñɓe ɓe woni yimɓe firawna o duwi oɗo duwa sikki ala duwa o jaabima walamma tawajjaha nden o hucciti tilga a Madiyana bangue mboɗo wuro Madiyan ko ɗon woni wuro ɗo annabi Allah Shu'aybu jooɗi Madiyan noon ko inde neɗɗo wuro ngo innifirama Madiyan mo nanta o ko ɓi annabi Allah Ibrahima e non noon ngannduɗen ɓiɓɓe Ibrahima tan ko Ishaqa e Ismaïl
ishaqa ismail kono ko ibrahima jibbini madiyan e madayin madiyan e madayin yantude ishaqa ismail o yiɓe ɗo haɗi ɓe noddude ɓe gonaɗo annabaɓe kañumen ɓeydi ɗo ɗum haali ɗo o fayi madiyana bi ilhamin min allahi longingol allah tan allah longinimo jolne ɓerde makko yo yaato li ilmihi bi anna arda madiyan la tasalluda bi fir'auna alayha tawno omo andi doole fir'auna laamu fir'auna yottaki toon andi laabuji jogui ko frontiére ɗum laamu makko ala toon moussa na andi ɗum kadi wa anna baynahu wa bayna ahli madiyan kanko moussa omo andi hakkude makko e madiyan naɓe garaba tun jiidigal na ɗon omo andi omo jiide ɓen ɗum taki o mooloyi toon li kawnihim min zurriyati ibrahim tawno ɓen koye famille koye ɓesgu ibrahim sabi madiyana o inde wuro ngo no mbiɗen ni madiyana ko ɓi ibrahim oɗo madiyana noon ko ɓi ibrahim o wi omo joguino ɓiɗɗo goɗɗo on ne wiyete ko madayin ndeke fa awladuhu arbaatun ɓiɓɓe ibrahima ko nayo ismail wa ishaqa wa madiyana wa madayina ɓeɗo o wi wa innama lam yusarrah fi lqur'ani bi madiyan wa madayin sa yi e qur'ana ɓeyɗiɗo kaalaka hen haalde ko ishaqa ismail li annahuma lam yakuna nabiyeyni oy ɓen gonano annabaɓe ɗum waɗi ɓen allahi joɗo moussa fayi madiyan omo andi laamu firawna yottaki ko wona ɗum ko mo jiideɓe walamma tawajjaha tilka a madiyan nden o hucciti banggue madiyan madiyan woni wuro Shuaib lofu o noon ɗo ummi ɗo faade madiyan dayare nde balɗe jeetati lofu ngu ko balɗe jeetati andi ɓadaki joni noon o fokkiti te o meeɗa yaade toon walla mi yakkuni yarifu ɗariga hakkade o anda lawol o anda lawol o meeɗa yaade kanko tan goto gaala o wi kanko moussa asa rabbi yama joomam an yahdiyani ne fewnatami sawa a poccigol a sabili lawol komi goto mi anda kono e moƴƴere allah allah fawmi e lawol haami yettoto mi majjani yama allah fawmi e ngol ɗon lawol sawa a poccigol a sabili lawol ay ɗo wini ande tan ko yama kisa fa arsala llahu lahu malakan ko o goto o wonno allah neldimo malayika ittamo yewede holla mo lawol malayika o biyadihina e jungo mum anasatun sawru malayika on jogui sawrum tuggi sawru on won dura e makko andiri o serti yewe kisa on o yaadi haw yetti allah waɗi o yettima allah yi walamma warada nden o joli noon ko ɓe mana o yettima ma andiyam madiyana goɗum toon faano natirde wuro to na waɗi boyli wuro ngo ko andiraɓe gaynaka koɓe joom dammiri en saabi annabi allah oɗo Shuaybu tan ma en kaaloye dammiri makko o joni o ko ujunnaji ɓe natirde wuro ka o ari e ndiyam ɗo boyli ɗo boyli ɗi noon ko ɗon aynaɓe jarɗa lamma waɗa nden o joli o yettima ma amadiyan wajada alayhi o tawi ɗo ndiyam ɗo ummatan dental minan nasi yimɓe tawi ɗon dental yimɓe woni aynaɓe yaskuna eɓe jarna dammiri maɓɓe eɓe pooɗodira wa wajada min dunihim o tawi gaga maɓɓe imra'atayni rewɓe ɗiɗo ɓen ka zuudani eɓe cura dammiri maɓɓe rewɓe ɗiɗo ɓe eɓe cura dammiri maɓɓe ɓe jaɓani dammiri maɓɓe yantoye e dammiri yimɓe ɓe ɗum noon ha yimo ɓeɗo fof ko aynaɓe fof ko worɓe so wona hen ɓeɗo rewɓe ɗiɗo wiɓe annabi allah Shuaybu men aɗa dañde ɓiɗɗo gorko allah jari goronoma kono ɓiɓɓe rewɓe te joni o nayi wiyete kanko aynanno joni noon o nayi wi ɓiɓɓe rewɓe lomtimo hen annabaɓe allah ɓe ala fof ko e mbaɗaɓe ɓe hen gayni ɓe hen tafi ɓe hen ndemi ɓe hen mahi ha Shuaybu koye mi aynananno hoore ma o tawi gaga maɓɓe rewɓe ɗiɗo ɓen ta zuudani eɓe didda dammiri maɓɓe ɓe jaɓani dammiri maɓɓe yante e dammiri yimɓe ɓe eɓe cura dammiri maɓɓe gaala Moussa wiɓe
kanko namdi rewɓe ɗiɗoɓe o wiɓe ma hadbuku ma hol alhaali moom ƴewno ɗum no wayata ni yimɓe fooɗa pooɗodiran no jarna onon on jarnata gaalata ɓe mbimo ɓe jaabimo ɓe mbimo la naski men jarnata hatta yusdira ha ƴeegna arriau aynaɓe ɓe ko ma aynaɓe ɓe ƴeegna dammiri mumen haaɓe gayna ɗumen puɗɗo yettade tawno ko ɓiɓɓe annabi allah kadi ko wone haaɓe ko suraɓe ko guddaɓe ɓe jaaburima noon koma ɓen ƴeegna haaɓe gaynude men puɗɗo yarno ɓe mbi Moussa minen wa abuna baabi amen jinnaɗo amen gorko cheikhun ko nayeejo kabirun mawɗo aɗa andi duuɓi annabi allah Choyb o wuri duuɓi ujunnaje tati enen gasde ɗo wuri duuɓi temedere so wiyete ko nawi gayni golle Choyb wuri ujunnaje tati hitande aasha Choybu nabiyullahi 3000 sana duuɓi ujunnaje tati zakarhu cheikhu Zarruq oɗo gando haali ɗum wa fi riwayatin habaru goɗɗo wi wa kana fi ganamihi 12 kalbin dammiri makko ujunnaje 11 rawandu rewanno hen wadde andi dammiri ndi kam e goto andano fof enen sa joguima ɗo joni dammuɗe temedere tan rawandu wotu no wawi rewde hen kanko dawaɗi ujunnaje 11 rawandu renanno dammiri fof andi o ko galowo ɗum o wuuri duuɓi ujunnaje tati wa fi riwayatin annahu aasha Choybu wuuri 3000 sana wa 600 sana konngol kadi ngol wi ko duuɓi ujunnaje tati ngol ɗo konngol wi ko duuɓi ujunnaje tati e temedde jeegom ɗum Choybu wuuri ɗum waɗi e mbi Moussa minen de baabi amen cheikhul ko nayeejo kabirul mawɗo la yagdiru o hattanta an yaskiya hanke ɗo wawa yarnude dammiri o wawa aynude Moussa noon yurmiɓe debbo wayni tan te dammiri ndi edi heewi te foti ko yarnede te kamɓe ko ɓiɗɗiɗo kadi koɓe rewɓe fa sagalahuma Moussa yarnani ɓe dammiri ma min bi'irin ukra ko ɗo ko woydu wondude wona ɗuɗo ɗo ɓeɗo jarnata ɗum ala te ndun woydu hannoɓe yarnude hen koɓe mbawa heppiddin fasagalahuma Moussa yarnani ɓe e woydu wonu bi ɓurbiha waɗɗami ɗo e woydu noon rafa'a hajaran anha hayre faminode e woydu he hippode nde o hippiti wiyama la yarfa'uhu illa 10 anfusin worɓe 10 ndendata mbawa hippidde ɗum kanko goto o ni tan no waɗi andi kay wadde oɗo womri mum heƴani neɗɗo wadde ay waji hanki o ni tan o joofimo tan o mani hippode nde ngannduɗaa ko worɓe 10 ndendata hen kippita ɗum kanko goto yippi yarnani ɓe dammiri ma o suwa yettade wurotode natirde wuuro ga o woni tan kadi omo ndaara yon no mbimo nde saare wuuro wata yaw natondirde yimɓe ɓe wona o yarnaniɓe summa tawalla refti o firliti ila zilli e ɓuɓri lekki to o jooɗino to o faati e ɓuɓri lekki o jooɗoyima toon kanko Moussa min shiddati harri shams ene hen nangueɗa harti nangueɗa wuuli kadi wa huwa jai'un ko keyɗu gooɗo wuuli ide mon nde heege ndeɗo yonde fodde balɗe 6 o moye ndeɗo yonde fagaalo o wi kanko Moussa rabbi joomam inni min Moussa de lima anzalta ilayya ko jippinɗa e min hayrin e moƴƴere moƴƴere woni ñamde faqiru mboɗo haro jiri e joomam mi heyɗi de kala ko mbawɗa addandemi ɗo wallahi mboɗo haro jiri so jorni mum so ñamdu sosoɓe mum ñamdu soso woni ñebbe oɗa kala ko mbawɗa addandemi ɗo e ñamde nonde sifori fof faqiru mboɗo haro jiri sa neɗɗo no suɓo ko ɗum jimmi ko ñamanmi a heydani tan sa heyɗi ko dañƴa ko a ñama noon de Moussa ni ɗoyi ko ɗum wawi wonde ko faqiru mboɗo haro jiri joni noon sukaɓe rewɓe kooti faraja'ata ila abihima ɓe paati to bam maɓɓe tewanani wowno wade no gowno ɓoyde mbaɗa uji ɗiɗi
hande noon ko ɓe jeeyi ko ɓe garti ko timmade hay 30 minutes fasalahuma o namdima Chouaibou namdima an sadi koye ɗum koyno hawni koye iyo noon koye hande on jaawi artude koye ɗum wayata ni fa akhbaratahu biman sagalahuma ɓe kaɓi Chouaibou jarnanɗo ɓe o min tawi to sagata gorko omo ɗeɓa tolnade e duuɓi capantati ko onde yardani men dammiri amen e wayno men nduyan ɗo ganduɗa hay goto wama hippinde sowona sagataɓe sappo kanko goto hippiti o yarnani men o wi goto e mabɓe kamɓe ɗiɗo rewɓe ɓe Chouaibou goto noɓe ya noddo e mo noddanammo ara wona duwa makko jaarima kanko wino Allah yami heyɗide wallam no ñamru ñamde no sifori fo Chouaibou wi ɓiɗɗo debbo o ya noddu yo ar ɓiɗɗo debbo o ruttini fa jaathu ari e Moussa ihdahuma goto e maɓɓe tamshi omo yaha ɓiɓɓe rewɓe koɓe ɗiɗo pour ha paama hen goto wiyete ko Safuratu goɗɗo o wiyete ko Safrau Safuratu e Safrau wiyama ala hen goto wiyete ko Safrau goɗɗo o wiyete ko Sufayrau ko luurete hen goto are maɓɓe kanko Moussa nde o ari nde tamshi omo yaha ala stihya in e gacce andira boɗo heeɓa gacce saka ɗon biyaɗo ko ɓi annabi Allah o ari e Moussa mo wonde gacce mawɗe kanko suka debbo wadiatan kumma dir'iha ala wajhiha omo ƴefti jungo wutte makko omo waɗi mum hersi o yiɗa he Moussa yiyamo haya an saabi hersude min e Moussa nde o yetti qaalat o wi kanko suka debbo o wimo Moussa inna abi yad'uka babam na nodduma ɗi yejziyaka beele o yoɓma ajara jobdi ma sakayta lana ko jarnanɗa men ko sabi o waɗi moƴƴere o wiyata haw yoɓtuma Moussa yi bisimilla jeehe mbinotoyo bamma mambinotoyomo kono noon to ɓerde makko kanko Moussa omo saldi to nder ɓerde makko yomnade kanko ɗum ko Allah tan o waɗiri o fandanoki hen yomnade munkiran fi nafsihi omo yeddi e nder hoore makko aksal ujurati jaggude jobdi kanko ɗum wonano fandare joni noon ɓe pokkiti fa machat debbo o yeehi bayna yadeyhi kañum henno yeeso hade kañum andi lawol Moussa heedi caggal o heedi yeeso ñalawma o ko ñalawma kewɗe hen hankadi hen ɗum no fiya comci makko kanko debbo o guude makko ne mbeɗo te noon ƴewde are Moussa nder no wano hersu ɗiɗo joni noon kanko heedi yeeso hendu ndu nam sara comci makko hendu ndu no wifirtani no hunca korle makko ne fa qala laha Moussa ɗo noon Moussa wimo imshi khalfi hettu caggal am Moussa wimo noon wa dullini ala ɗariqi tindinam laawol won caggal tan mbiya kam rewɗo tuurno rewɗo ha jottoɗen ay nde ɗo sénare o hetti caggal omo tindina Moussa rewɗo haɓe jotti galle ila an jaa abata ha ɓe jotti bamum suka debbo woni Chouaibou alayhi salam wa indahu asha'un ɓe tawi ɗon hirande deke hirande ɓadinama fa qala lahu ijlis fata asha Chouaibou wi Moussa jooɗo kirtoɗen hirto fa qala Moussa wimo akhafu an yakuna iwadan mimma sakaytu lahuma Moussa yimɓe ɗo hula nde ɗum wonata jobdi pour ko jarnanmi ɓe ko nde ɗo hirande mbiɗo huli ñamde hen yo taw a fandaki hen jobdi te min nde jarnananmi ɓe de mi fandaki hen yobnade Moussa wi Chouaibou tema inna minen ahlu baytin komin yimɓe suudu la nadrubu ala amali khayrin ibadan gollude ko moƴƴi min ƴeftata hen jobdi min pandata ko hen jobdi minen min jeeya ko yimɓe suudu min jobnata ko e wadde moƴƴere ɗum waɗi mi suusa ñamde sabi mi yiɗa yomnade qala Chouaibou wimo la ala min mi fandaki hen jobdema de aadati wa aadata abayi Chouaibou wimo noon minne aada am e aada jinnaɓe am nugri dayfa koɗo kay ko ma hotte koɗo so ari ma hottat ɗum woni aada amen ɗum ko koɗuguma wa nud'imu ta'ama min ñammina ñamri ko ɗon noon Moussa jaɓi fa akala o ñaami wa akhbarahu Moussa habrimo bi haalihi alhaalimo no wondirde e Firawna e fittamu ndu wari ndu e no dogiri Moussa haalde mo qissa o fof
woni ko wi falamma jaa huude Moussa ari e Shuayb wa qassa alayhi Moussa qissi e makko alqasasa qissa o gilano warde ƴiɓɗiyanke o e no ɓe jiɗi wartorade mo e hulde mo Firawna fof o haalde ɗum Shuayb gaala Shuayb wiimo la takaf wota hul najawta a daɗi minal qawmi zalimina yimɓe toñon haqqille ma nde hanke nde a daɗi id la sultana li Firawna ala Madiyan sembe laamu Firawna yottaki ɗo e Madiyan a daɗi a hisi joni noon gaalat ihdahuma gooto e maɓɓe kamɓe rewɓiɗiɗo ɓe so Safra so Sufayra gooto e maɓɓe ɗum noon woni nelanoɗo e noddo e Moussa o wiya abati eyi baba istajirhu gollinmo ƴeftumo gollowo istajirhu hasmo isiramo kasdi kaalde golle minen komin rewɓe sa yi miɗen gayna ko nganumo Allah soggimo addimo haa ɗo ƴeftumo wona gaynako lewru fo aɗa yoɓamo kaalde golle istajirhu gollinmo ittahidhu jogitomo ajiran e mbiyamo nde hasmo jogitamo kasdi inna hayra man istajarta ɓuri moƴƴide maɗo gollina alqawiyul abinu denndinɗo ɗi sifaji ɗiɗi alqawiyu al abinu cembinɗo koolaɗo ɓuri moƴƴide maɗo gollina kada maɗo gollina ƴeew cembinɗo taw kadi ko koolaɗo kanko ɗon ɗiɗi ɗi fof no nden ndiye makko kanko Moussa wadde ƴeftumo golle fasalaha han huma ba makko namdima ba makko ma yi hol dalil ma wonde ko koolaɗo ko cembinɗo mbiɗa yomi ƴeftumo golle ɓuri moƴƴude ma oɗo gollina ko cembinɗo koolaɗo hol dalil ma ko cembinɗo ko koolaɗo fa akhbaratu o habri baba o wi woyno nduya no ganduɗa kanko hebbitani men ɗum ko sembe hoolare nde nde keermi yeeso makko hennduno weɗa gudam ɗe o wonde mi hettu caggal ko ceɗiɗo kadi o merni guite makko o turi o jaɓani dardima ɗum woni dalil o wonde ko koolaɗo ko cembiɗo ayne ɓiɗɗo debbo o wini tan fa rahiba Shuaybu reerɗi fi inkahi ɗon o reerɗi resnude Moussa biyi taw omo anduno e ɓiɓɓe rewɓe ɓe wona neɗɗo fof wawi resde ɓiɓɓe annabaɓe Allah wona neɗɗo fof hokketeɗe o andi noon o na handi ɓiɓɓe makko ko ɗo jooɗe ɓernde Shuaybu ma o resno Moussa goto e maɓɓe ko ɗum wonata kadi jobdidi gaala Shuaybu wimo Shuaybu wi Moussa inni uridu an unkihaka min ndema ɗo muyi resnudema ihdabna tayya goto e ɓiɓɓam ɗiɗo haatayni ɓeɗo goto e maɓɓe to ko so walla mawɗo Safra walla Sufayra mo cuɓiɗa hen fof mi resnuma goto e maɓɓe kono ko sharɗinma sharɗi o ko ala an ta'jurani nde gollanta kam takunu ajiran li fi ra'yi ganami golle gaynaka noon ta'jurani nde gollanta kam golle gaynaka kadi samaniya hijajin ko duuɓi jeetati debbo weeɓani aydanam duuɓi jeetati so timmi mi resnuma ɓiyam samaniya hijajin duuɓi jeetati Shuaybu wimo fa in atmamta sa timmini ashran duuɓi sappo sa wattani kam hen duuɓi ɗiɗi buuña e fa min endi ko moƴƴere ma kono min kam charɗi o ko duuɓi jeetati so timmi tan mi resnuma ɓiyam sa watti hen noon duuɓi ɗiɗi woni duuɓi sappo e fa min endi ɗum koɗo maɗo ko an suɓoto ko moƴƴere ma tan kono wama uridu mi muuyani an a suɓga aleyka nde cattinan mema ɗum ɗo resu wiyama sattani eke en gandi nde debbo weeɓani de mi yiɗa sattindema ɗum waɗi mi wiyani duuɓi sappo mi wiyani duuɓi nogas mbimi tan ko duuɓi jeetati sa tajidini aɗa jogori tawdemi inchallahu so Allah haaji min assalihina ko e moƴƴuɓe jeeyani sa timmini duuɓi jeetati ɗi minne ma taw komi kumnowo aadi minne mi hokkuma ɓiyam debbo aɗa jogori tawdemi ko e moƴƴuɓe jeeyani kumnoɓe aadi Moussa jaɓi
قال موسى بيم ذلك أيك خال دارو بيني وبينك كو حكونا بما دum hakkude men hakkude gollanteɗo e gollo hakkude men noon ayyamal ajalayni kala gotal e leƴƴe ɗiɗi leƴƴe ɗiɗi kalɗa ɗo duuɓi jeetati so mi yiɗi mi waɗa hen ɗiɗi wona duuɓi sappo ayyamal ajalayni leƴƴe ɗiɗi ɗe hen kala hen lajal so duuɓi jeetati ɗi so duuɓi sappo ɗi gadaytugal timminmi fala udwana alayya jaggitede ala yam so mi timmini duuɓi jeetati ɗi taw ko ɗon mbawmi haadde jaggidde alade a wi haɗo forsamima fawa hen duuɓi ɗiɗi so tawi kadi mi waawi wadde duuɓi sappo so timmi wata wiya ɗaɗo de kadi carɗeji goɗɗi de condition ngaji goɗɗi ɓeydanami hen ɗiɗi goɗɗi walla ɓeydu joyi goɗɗi ɗum ala hen ɗum waɗi kaldigal hunde fof koye haali gila adan kaldigal ko law gila e joni koye ayyamal ajalayni leƴƴe ɗiɗi de kala hen lajal gadaytugal timminmi so duuɓi jeetati so duuɓi sappo hankadi fala udwana alayya jaggitede toñede ala en wiyeɗo wonde mboɗo ɓeydande hen duuɓi wallahu ala ma naqulu wakil ko allah mbaɗɗen seede e ko kalden ɗo wallahu allah wakilun ko allah woni seede ala ma naqulu koyeɗen kaala ko kalɗa ko e ko kaldi ko allah cennuɗen joni noon fa tammal aqdu bisalika piɓodiral ngal timmi ɓe piɓodiri ɓe paamodiri nden noon wa amara chouaibou ibnatahu ɓe yi ko debbo o yamiri ɗum dewgal suwata wode ga duuɓi jeetati ɗi timma ko nden dewgal humete ɓe yi ko debbo o yamiri ɗum kanko chouaibou an tuɗiya moussa asan o wi moussa o wi ɓiɗo debbo yadan moussa sawru andi gaynako ma jogo sawru omo jogui ɗon fawru ndu cabbinan toon cabbi annabaɓe nan to fawru o wi ɓiɗɗo debbo o yaha fawru jaltina sawru gaddaɗa moussa ko ayniri dammiri wa kanat isiyul ambiyai indahu cabbi annabaɓe ɓe pop adiɓe ɓe ko ɗo makko ɗo woni kanko rontiɗi kanko annabi allah Chouaib joni noon ɓiɗɗo debbo o yeehi fawru to fa waqa fi yadiha asa adama ɗo yiyata noon kisa junngo makko hawri ko e sawru adama te ɗum sawru min asil jannati ɗum seha koye leɗɗe to aljanna adama nde jippoto noon jippori e sawru andi kay ɗum ko barkinɗo ko hunde mawde ko toon ndu seha fa ahadaha moussa jaggi sawru ndu bi ilmi Chouaibou taw Chouaibou natindi kono noon koye combat mawɗo de ya ɗeɓani wonde قيل وياما إنه أودعها ملك في صورة رجل عند شعيب ملك أري إبادي غرق وملك أو رست شعيب سورو ملك أري إبادي نتفتي سورو في شعيب لا مفتن دو سورو nde Chouaibou yamiri ɓiɗɗo debbo wonde ya addanoye Moussa sawru jungo makko hawri e sawru adama fa atatu biha faraddaha no addi Chouaibou mo nawtu wona nduɗo ebo cabbina keewi toon cabbi annabaɓe fof nan toon so nawti haw joɗɗiɗi so ƴefti tan kadi jungo makko hawrata koye nduɗo sawru e pirde tagol allah o adda Chouaibou wiyamo ebo nawtu wona nduɗo cabbinan toon wona o joɗɗiro o ga banggue de wiyamo ƴeftaga tan kadi jungo makko hawra e nduɗo ɗon sawru kadi faraddaha sab'a marratin laabi jeeɗiɗi omo rutta sawru ɗo omo artiran ɗo ɗi laabi jeeɗiɗi fof falam yaqa fi yadiha gayruha yanani e junngo makko sona sawru adama o ɗi hankadi noon Chouaibou andi hen Chouaibou no yaare duuɓi ujunnaaje kono yeejo jonde wotere jooɗi kañum wawa yaade ɗi fadafa ha ide ala ko wawi hen o totti Moussa sawru mum wona o totti Moussa tan subba nadima refte o nimsi yono andi Moussa kam wona ɓufta leldan Moussa joni ko wiyata Demba Jeex ala kala kada waɗa kay harɗuƴo de o ma andi heftude sawru ndu wona noon tan o totti Moussa sawru ndu o nimsi kanko Chouaibou li annaha wadia sabi ko desdal ko gorko ari ɗesde ko gorko o noon ko maleyka te o ma andi ndu ɗo sawru hebtude ɗum weeɓata o abbi Moussa to aynoyi to o daggi no waddi hen kanko Chouaibou ha o hefti Moussa to aynoyi noon
o wi Moussa tottam sawru min tottunoma de ko no mi nimsi sabi ko desnal jomum so ara ndi holko kalani so ari o tawani ma ɗo taw ka jaaɗo ladde holko baddanmi hen tottam sawru numi tottuma sawru won Moussa sali Moussa yimi tottani min ko nduɗo tan jinmi faktasama ɓe mbeñodiri fi hay sawru he a tottat kam mi tottatama a tottat mi tottata jogorɗo wonde e siko noon ɓe mbeñodiri wa radiya an yahkuma baynahuma awwala tali'in joni noon ɓe beela wonde ɓe daro kala mo Allah adi addude ɗon on ñaawa hakkude maɓɓe on no ñaawiri fof kadi ɓe keddo e nden ñaawoore fa atahumal malaku kisa ko malayika ari maɓɓe tawi ɓe ɗon tawi ɗon Souaybou e Moussa malayika o ari ɓe mbaadi neɗɗo fa qaala ɓe mbi malayika minen de ko ɓen weeñodirɓe e ɗum ɗo sawru joni noon ƴeew minen ɗo hol kanduɗo heen ɓe kaali qisso o tan Souaybou haali min komi desdaɗo mi yiiɗa jomum arana wasa tawde ɗo tabbi goɗɗinan ɗo mi tottima ko ɗo jaɓani Moussa wi min ko nduɗo tan ɓuranimi somo wela so welade kanko e dammiri makko malayika o wiiɓe lelne sawru e leydi son lelniɗo e leydi kala e mon gummin ɗon kañum haandi heen donguɗo fo ɗon yo deeƴ e pawiɗo e leydi fa alajaha cheikhu waddi heen nayejo o Souaybou waddi heen omo wiya mumina sawru hannde e janngo o ronki peeje fof o waɗi o ronki muminde sawru fa alajaha cheikhu falam yuɗigi ha hisa fa rafa'aha Moussa alayhi salam Moussa noon waɗini tan umini sawru newi e junngo mum fa kanat lahu kisa ni woni sababu sawru ndu laatani Moussa ay ndu sawru teskondu ɗo to ndu o jogori firande Firawna sawru ndu nanta Moussa fi e leydi wonti boddi fi ɗum e maayo ngo seeki sawru ndu so ñibbi wona lekki waɗa ɓesnoje sawru ndu kala hunde omo yiyatno e sawru ndu so darnini sawru ndu jiya sawru ndu wona lekki waɗa berem lefi waɗa ɓesnoje so fiindu e ndiyam ɗam seeko so fiindu e leydi ɗum wonta boddi sifaji ay ko ɗo ni o heɓiri sawru kanko annabi Allah Moussa o sawru noon ndu Adama jippirno e aljanna joni noon Allah wi falamma qada Moussa al ajala nden Moussa timmini lajanngal haaldano ko duuɓi 6 walla duuɓi 10 o wi ɓuri sikkede noon ko duuɓi 10 o timmini sabi neɗɗagal mbaybursagal ɓuri sikkede ko waɗi duuɓi 10 haade mbiɗen ɗo aɗa o yaara duuɓi 50 waɗi ɗon duuɓi 10 wona timmini duuɓi 50 sabi ko ɗo nelal ngal jogori arde mo hay nulaaɗo gooto noon nulaaka e nelaaɓe Allah ɓe sona taw timmini duuɓi 50 nden o timmini lajanngal dewgal huma haabaji keddi o wayniti omon hoota haade o ɗiga duuɓi 10 ɗo kono taw hankadi haala ka deeƴi Firawna en hankadi cuyi omon hoota Misra haama yummakko no wuuri de yummakko no wuuri mawni ko nan toon Haruna andi so wiyama Moussa e Haruna yimɓe heewɓe mbaadinde haqqillaji mumen Moussa hecci Haruna kono Haruna ne hecci Moussa duuɓi 3 kamɓe noon jiidi yumma e baaba Moussa e Haruna jiidi yumma e baaba Haruna ne hecci Moussa duuɓi 3 dewgal humama ha baaji keddi o waynima Souaybou omon yaade joom suudu makko o faati Misra wa sara woni o yaadi bi ahlihi e koreji makko faadi hen ko bi zawjatihi bi isni abiha e sakkitore bamum sukade bowni Souaybou nahwa Misra e payi banggue Misra holko nayimo toon li silati rahimihi jokkoyde en ɗam makko wa ziyarati ummihi wa akhihi juuroyade mo nene makko e mawni ko gorko yummakko no wuuri mawni ko gorko nan toon woni Haruna deke en gandi Haruna ne jibina taw on sahaa wileɓe ɓe cuwa haalde wonde ɓiɗɗo jogorɗo jibineɗo on firtata laamu Firawna nonno Haruna hecci Moussa duuɓi 3 o yaadi e joom suudu makko e pays Misra falamma qada Moussa al ajala wa sara bi ahlihi anasa
o so'i woni o sooyni min jaari biɗɗuuri e baŋnge haayre baŋnge haayre de o woni baŋnge nano mayre hayre nde woni mo baŋnge ñaamo hayre nde hetti mo baŋnge ñaamo hayre nde woni ko baŋnge ñaamo makko ɗuuri siina ɗo baŋnge hayre ɗo ko ɗon o sooyni naaran jayngol te ko ɓe majjuɓe laawol ɓe ngummima madiyana eɓen paye misra ɓe majji o sooyni jeygu te ko dabbunde ko e jangol ɓe janga ni gaala li ahlihi o wi joom suudu makko ko so pade kam ɗo ɗo sara hayre ɗo inni anastu naran mi so'i jeygol mi soynima jeygu inni anastu naran la'alli atikum minha beele joo mi addana on e jeygol he mi addana on toon bi habarin habaru jeygol kam no jiiɗa ɗum fof no hasi taw yimɓe na ɗon so mi yehii toon no wawi keɓen habaru ɓeyno mbattene laawol haade ken majjuɓe la'alli atikum mi addana on min ha toon bi habarin habaru mo ina tinno en laawol wa kana kad ahɗa ha ko ɓe majjunoɓe ko fuurno laawol ngol aw walla kam jaswatin doccotal minan naari somi tawani toon mono habara en mono wattede laawol kam mi nokka hay soko doccotal jeygol la allah kum beele joo onon tasɗaluna oɗon jiko ceerton e jangol gotel e gueɗe ɗiɗi dañen mone wattede laawol haade ken majjuɓe walla kam keɓen jeygol jitoɗen ceerten e jangol o wi kono paade kam o fokkiti o fayi to baŋnge soynanditire ko jeygol kono wona jeygol de falamma ata ha nden o ari e jeygol he nuudiye o ewna min saadi ilwadil aymani min saadi e baŋnge woni fongo alwadi caangol al aymani baŋnge ñaamo moussa ewnango toon ardimo fil buqatil mubarakati e dingiral barkinana ngal moussa ngal dingiral e ngal barkini sabi ko ɗon moussa nani haala allah ka ko ɗon o nani andi ene wona ko nofuru nanata kanko ɗon kala tergal e ɓanndu makko nani haala allah terɗe makko ɗe fof junngo nani koyngal nani yitere nani hoore nani andi de ko on place ko place barkini fil buqatil mubarak dingiral barkinanangal moussa sabinandemo ɗon haala allah nden o ari e oɗo baŋnge te ko mina sajarati min saɗil wadil ayman baŋnge fongo caagol baŋnge mum ñaamo mina sajarati ɗo lekki ɗo lekki ki wiyete ko innab wiyama ko illib wiyama ko awsaj inde lekki ki noodi e o ewna holko ewna holno ewnora an ya moussa an ko woni alhaali ya moussa e heema moussa inni ana allah min nde woni allah hay ko ɗon nelangal are mo nde o ari ga woya duuɓi capan tati o waɗi ɗon duuɓi sappo o timminde duuɓi capannayyi o man faati misra ko ɗon nelangal are hakkunde madiyana e misra gila o suwa yettirade o yalti madiyana o suwa yettade misra ɗon nelangal are e moussa allah mo inni ana allah ko min woni allah rabbul alamina jeyɗo biɗɗe allah yimo wa an alqi asaka moussa werlo sawru ma sawru joguiɗa ndu werlo mo waɗe entraînement omo ekkine nde wonno o meeɗa taw andude sawru ndu sifa mum ko hande o fuɗɗoto andu wonde sawru ndu no wonta moddi en no wonta leɗɗe en e sifaji ko hande o andal beele janngo e jam so wonko feeñoyi e yeeso firon ɗo waasa hunde woni koye hollede o wowde e ɓernde makko woowa o suusa kala ko sawru ndu feññinoyi hankkadi oɗo ko firawne yimɓe mum kulata kanko o hulata allah yima wo an alqi asaka werlo sawru ma weddudu e leydi fa alqa ha o werli sawru ndu fa lamma ra'aha nden o yi sawru ndu tahtazu endu dilla ka annaha elle sawru ndu jannum ko boddi te duuɓi sappo mo jogii ndu sawru omo aynira sawru ndu o meeɗa andude ɗum e sawru hande noon allah yimo werɗo sawru ndu o weddindu tan o yi sawru ndu no dilla wayno boddi ndina laada te o ɓeeɗano yiɗi jaar
jol fu de ko non wiye ko boddi jam ha ka annaha jannu do yi sawruno dilla elle ko boddi ko don walla o rungi mudubiran ko dog o wi tepperi itam to buri woni purat tepperi itam to buri don do meeɗa nande oɗo sawtu o meeɗa yiide sawruno e oɗo sifa o nani sawtu Moussa ko min woni Allah de min woni jeyɗo binde o weddo sawru ma e leydi o weddino tan o yiyendu dilla tan woni boddi tan walla o ruñi mudubiran ko dog purat ɗum ne walam yo aqib o teppitani o ruttitaki do wi teppere itam to boni o ruttitaki o yeccitaki ni Allah noon noddimo wimo artu fanuudi en o nodda kadi laawol gongol Allah mo ya Moussa hema Moussa aqbil artu huccitga wata rugo wata wi teppere itam to boni artu wala takaf wata hul ay Allah yima noon wala takaf wata hul innaka minal aminin an jeeɗa koye hooliɓe hoolo yerrama ko ɗi wona o hollama oɗo kamis Allah yima ko wona ɗum ko usluk yadaka nanno junngo ma fi jeybi kay dande wutte ma junngo ma ñaamo ngo mbaɗa ɗum ɗo e dande wutte ma banggue nano ga Allah wima noon ƴefta junngo ma ñaamo ngo nanna e dande wutte ma ga less nafki ga Allah yamiri mo nden kadi yamiri on usluk yadaka nanno junngo ma ñaamo woni newre nde fi jeybika e dande wutte ma sa nanni junngo ngo ba akhrij ha kadi jaltinama sa yaltinima taw huruju ngo yaltata bayda e ko ranwi min gayri suyin ko alda e yima mo ran wattal daneeri annore wona daneeri ayiba wona baras wona daneeri rafi wona dañi kawisaji ɗiɗi sabi ko paaɗa to ko firawna kamɓe ɓe gandi tan ko dalil sa yettima ɓe namdo ko hol dalil ma wonde kanulaɗo Allah kollaɓe ɗi dalilaji ɗiɗi kollaɓe sawru ndu tagal ɓe mbiyaɓe o jii junggam ngono way wona o jii junggam ngono nande ɓandam ɗum fo terɗe ɗe fof mbaɗani junngo sa yaltiri ko tan ngo serta e ɓanndu ɗum woni kawisaji ɗi tafruju ngo yalta khilafa e ngo luutodiri ma kanat alayhi no ngo wano ni ngo yalta bayda kanko junngo e ngo ranmi daneeri annore min gayri su'in ko alda e ayiba wona daneeri ayiba de wona rafi de wona baras joni noon Allah no haalnamo so yiɗi junngo ngo arta e place mum holɗum no waɗata kadi Allah yimo waddu mum tabbu ilayka faade e ma ha joni banggue ma nano o jana haka junngo ma ngo oɗo jana ko junngo nawtu toon junngo ngo min arrahbi kulol sa huuli tan nawtu toon junngo ngo sa yaltinimo go arta e place ma ɗum noon ko ñalawma hannde o tan sabi ko hannde woni ekkitede ko hannde woni hollede Allah mo sa huuli tan nawtu toon junngo ngo sa yaltinimo go arta e place ma waddu mum ilayka takku e ma janahaka junngo ma min arrahbi sabi kulol sa huuli tan nawtu toon junngo Allah yima fadanika ɗima ɗiɗi junngo ngo e sawru ndu burhanani ko ɗi ngoni hujjaji ɗiɗi min rabbi ko ummorani e joome ko ɗi ngoni hujjaji dalilaji kumbiɗo e joome ila firawna o maɗa yiɗi faade e firawna e dento han kadi annelaɓe sa yettima maɓe namdo dalil soɓe namdima holɗuɓe ɗi dalilaji innahum ay firawna e yimɓe mum kanu ɓe laatima qawman koɓe yimɓe fasiqina yaltuɓe ɗoftare nden noon anelama e maɓɓe wona wandi hankkadi ɗulangal arema gaala Moussa wi rabbi joomam he joomam inde gataltu men hum min nde mi wari e maɓɓe mi waraniɓe nafsan fittamu mbaɗa wonde ngol kulol ha joni Isa yi wonde ko bindulaɗo Allah ɗum eɓe jogori famandeɓe ɗum mboɗo waraniɓe neɗɗo fa kaafu mboɗo hula an yaktuluni nde ɓe mbartorto kam eɓe mbarnoɓe somi yeehi toon ha jomum ɗo wonde ngol kulol ɓe jogori ko wardemi ɓe mbartoromi sabi mo mbarnoɓe
Musa wini Allah ande Musa woni kalimullahi kaldiɗo Allah mo haaldanɗo e Allah Allah jaabu Allah haalda e makko o jaabu Musa wi wa akhi Harun musidɗam woni mawnam Harun huwa afsahu minni kanko ɓuri mi laabde lisanan ɗemngal ko ɗemngal ngal no laaɓi Haruna ko fasinde geltanaɗo konngol Musa noon no jeeyno ko takkiɗinno ɗemngal makko ƴulmere ƴaygol ɗum ne qissaji he hay hon qissaji ɓenni kono kadi ɓe garto e majji do woni tan kadi mo yaara hedde hitade en Firaw nana fijje makko jonno Firaw nana himɓe ko wiyete ko ɓii Firaw nana ɗo waddata e cukalel ni tan en kadi nana teɓɓo ɗum gara fijje mum tan o fooɗi waara Firaw nane Firaw no woppi hen ɗum noon muusima kanko Firaw kadi watti yiide makko sifaji ɗi heftinani ha Firaw felliti wardema Asiyatu wima an Firaw yelɗo cukalel wawa serdude hay tamarore e ƴulmere jeygol sa wi aɗa sekana ɗum haɗa wara ɗum no hawni o wawa serdude tamarore e ƴulmere jeygol o wi hande laaɓa wawa serdu waddi palakuji ɗiɗi hen palal waɗa ƴulmere jeygol no boyi palal goɗɗo waɗi hen tamarore o ɓadini Moussa tan Moussa wi no faye tamarore he Jibril filtiri junngo makko junngo ko yeɗe ƴulmere jeygol ɗum waɗi sababu ɗemngal ngal takki ɗum woni noon sababu woni somo haala so waɗa ko ñondi ɗo seeɗa waɗi o wi Allah musidɗam Harun o nde ɓuri mi laabde ɗemngal ɓuri wonde fasine ɗum taade mbiɗa ka neli kam ɗum laaɗo noon kadi mi fotani deƴƴu foti tan ko haalde no nodda no waajo no jeertina no weltina e min noon mi eltanaka konngol ɗemngal ngal laaɓani nden noon musidɗam Haruna ɓuri mi laabde ɗemngal fa arsilhu nelmo maƴya wondude e am redi an o wona ballo ay ko Moussa jagani ɗum Haruna fa arsilhu nelmo maƴi wondude e am redi an fa arsilhu redi an ko ballo maƴya wondude e am o wallaɓi ɗo foti haalire ko taw kanko haala ɗo foti waajire ko kanko waajoto taw min woodaymi tan ko wiide Fatiha e salatul Fatiha ay o ñaagorini a faami yusaddiqni walla yusaddiquni kanko noon o gonɗinami sabi no wayi fof kanko hetti e mangu nelmo loowa e ɓerde makko kanko ne o jaɓa komi miñi ko ni kono o gonɗinami kanko Haruna o wiini Allah sabi inni akhafu min moɗo hula an yukazzibuni nde ɓe pennatami kadi no wayi fof ko Haruna kadi ɓe ɓuri horsinde Haruna ɓe ɓuri yidde e Moussa gaala Allah jaabimo Allah yimi jaɓi Allah wimo sana suddu mamen cembinir adudaka seebde ma woni junngo ma mbiya hiika e musidɗo ma mamen cembinire musidɗo ma Haruna wa naj'alu lakuma men mbaɗana on onon ɗiɗo sulɗanan poolgu fala yasiluna ilaykuma ɓe jettinta e moɗon bonande fala yasiluna ɓe jottata ko ilaykuma e moɗon onon ɗiɗo jogoto poolgu bi ayatina on ko hoddira ɗon ko izhaba bi ayatina joni noon nawe onon ɗiɗo Moussa an e Haruna nawe bi ayatina ayaji amen kamisaji amen ɗi antuma onon ɗiɗo naweɗi waman ittaba'akuma antuma waman ittaba'akuma onon ɗiɗo e rewɓe mon gonɗinɓe o alhalibuna goni fooloɓe Firawna yimɓe bi ayatina jaade e ayaji amen haala haali ɗo antuma waman ittaba'akuma onon ɗiɗo e rewɓe moɗon kala gonɗinoɓe on alhalibuna goni fooloɓe onon ko wonata Firawna yimɓe joni noon falamma ja'ahum Moussa nden Moussa addaniɓe bi ayatina ayaji amen bayyinatin peeƴƴe laaɓɗe peññinɗe ɓamfude ɗe gaaluɓe nden hankkadi Moussa ari ha yettima haaldiɓe kunulaɗo Allah gaaluɓe mbi ma haada ɗum de wonani illa sihu ɗum so wona ko mbilew muftaran fefindagu e nde ko mbilew fefindagu tan won
وما سمعنا بهذا من ميدان ندم في آبائنا الأولين بابرا من أديم من ميدان ندم كالله وندكان لا الله أهال دي الله نفر ما نور نني كمبري الله يومنا قوي من ميدان ندم أي دي كلي ngadduɗa ko ko miliw kono wona nelal Allah ko miliw ngaddu min meeɗa nande ko kalɗa ɗo on sahaba qala Musa wiɓe rabbi alamu joomam woni ganduɗo biman jaa bil huda gadduɗo peewal min indihi umorade ɗo makko Allah dena andi peewal gadduɗo Allah na andi kadi waman takunu lahu on jogorɗo laatanade ɗum aaqibatu daari battande galle moƴƴo ɗum ko Allah andi al aaqibatu mahmudatu woni battande moƴƴe fi daari l akhirati wa huwa ana on noon ko min gadduɗo peewal ko min mo laatanto ɗum battande moƴƴe ko min Musa wadde fa anna mo hiɓɓun min koɓe gonɗu fima jiitu bihi ko gaddumi innahu ko woni alhaali koye la yuflihu malataake azzalimuna tooñoowo on malataake Musa wiɓe ni joni noon firawna kañum wi famani ɗum Allah goɗɗo no woodi taw wona firawna te firawna winoɓe kañum woni Allah wa qala firawna wi ya ayyuhal malaw hemon dental ma alimtu lakum mi andana on min ilahin deweteɗo rayri ko wona min Musa nan addane ɗo genguereji omo addane ɗo ken ganda wonde Allah no woodi Allah ko gooto kaɗo e rewede mi gonɗinan ɗum mi andana on Allah so wona min firawna o wiɓe ni ma alimtu lakum mi andana on min ilahin deweteɗo rayri so wona min Musa ko haalata ko wona ko o wi fa awqidli huɓɓanam ya Haman wonno batula makko ɓurnoɗo ɓadade mo kanko Firawna huɓɓanam alat ɗini e loopal woni ɓakkere nde huɓɓa hen jeygol tuufeje piyaɗo ha heewi tuufeje ɗe noon waɗe e jeygol ɗe cuume haɗe jorra haɗe tiiɗa e mahana o teno ko jom doole wonno e maha mo immobule mawɗo o ngabba e mobule he o ƴeewa Allah mo Musa wiyeto Allah woni ko dow o felliti habbe on Allah kanko Allah gonɗo galle ga o kanko Firawna o haɓoye Allah gonɗo dow ayi omo haala ɗo qissa o noddi Haman o wi ƴeew tuufeje ɓakke ɗe mbaɗaɗe e jeygol haɗe tiiɗa haɗe joora haɗe cembina baada ittihadihi labinan taggal ɓakkere nde mbaɗama tuufeje kuɓɓa hen jeygol qiila wiyama innahu awwalu man ittahada al ajura kanko Firawna adi wadde ɗum tuufeje ɓakke fiye tan waɗe e jeygol ha yoora ha tiiɗa kanko fuɗɗi ɗum kanko andini kala kanko tindini Haman no ɗum fewnirte nden o yamiri Haman tuufeje piyama waɗama e jeygol ha yoori ha tiiɗi on saaha noon o yamiri mahede satado mawɗo immobule mawɗo ko nden Haman batula makko rendini golloɓe ɓe wiyama ha o rendini 50 alfa banna'in ujunnaje capanɗe joyo maçon wiyani ujunnaje joyde ujunnaje capanɗe joyo maçon ɓe gadi fof ko maho ɓeyɗi ko made mobule mawɗo towɗo haw yettodo asaman o haɓoye Allah e maɓɓe bonɗo fof heddodo e liyankade ni hankadi noon maçon eɓe gari tuufeje piyama leɗɗe cehama hontoje peŋama huɓere mahama hattartafa irtifa'an ha huɓere nde toowi nde ɓamti ɓamtagol lam yabluhu bina'u ahadin min al khalq gila dawa dawi gila nden ha ɗo gonɗen hay huɓere wotere meeɗa toowirde noon ɗo nden ɗon huɓere gila nden ha ɗo gonɗen andi nden nden huɓere toowirde
falamma farahu nden ɓe gaynimade huɓere nde irtaga firaunu fawqahu firawna ngabbi huɓere omon ƴeewoye allah wa amara bi nashabati o wi yo addane wande annama wande ni kural fadarabaha nahwa samai nde ɗo ngabbi ha to huɓere nde ha dow terrasse mayen ɓe gaddanimo kure o waɗi weddade kure ɗe nahwa sama e banggue asmana so weddima kural tan kural ngal arta e makko no moddina ƴiƴam fa ruddat ileyhi wa hiya mulaɗɗakatum daman kure ɗe garta e makko eɗe moddi ƴiƴam fa qala qarqatantu ilaha moussa wi gonga mi wari allah moussa o so weddima kural ngal artana moddi ƴiƴam o wi gasi allah moussa o maayi hankkadi gasi min tan heddi min tan woni allah qarqatantu ilaha moussa wa kana firaunu yas'adu hada sarha rakiban ala albarazili huɓere no wayi towde ni somo ngabba ɓe mbiya o ngabbirannoɓo e pucci jogino pucci cembini si keelaɗo wona ko ɗin pucci gonno sababu ha o yoola e maayo wona ko ɗin pucci ɓe ngabborino moussa ko ɗi nde o ngabbiranno e nde ɗon huɓere joni noon huɓere nde hol battane mayre nde ɓe manode fa ba'asa llahu jibrila alayhi salam enda hurubi shams saha mutalnangue allah nede jibril yo yirbin huɓere nde jibril fiiri huɓere nde ɓe janahihi e wibde mum huɓere nde taƴi e fecci fecce tati fa qada'ahu salasa qira'in huɓere nde nde dajjiti fecce tati hen feccere yani e konu fir'auna wari e maɓɓe ujunnaji ujunere e kadi huɓere mawde wonno fecce tati hen feccere yanirde oga banggue yani koye konu fir'auna jadi hen maayi maɓɓe ujunnaji ujunere neɗɗo hen feccere yanoyi koye maayo feccere wonnede yanoyi banggue hirnangue o wi heddaki gollunoɗo e huɓere he heddaki hen hay goto so wona maayi e on ɗon dumunna nde moussa addani ɓe ɗelal ngal woni firawna wino min paami ɗum ɗon hanko mbilew min meeɗano nde gonɗo konngol e jinnaɓe adiɓe moussa wimo joomam de woni ganduɗo peewal ɗum noon ko min ko joomam woni ganduɗo jogorɗo laatanade ɗum battane moƴƴe o woni min moussa toñƴo de jogorani maleede nden ɗon firawna wi e hemon dentalam mi andana on deweteɗo so wona min an hamana noon jiɗmi ko tuufeje ɗe guɗɗe e jeygol haɗe ngula faj'alli mbaɗanakam sarhan huɓere towde la'alli beele joomin aɗɗali omoɗo ƴellito ila ilahi moussa e allah moussa o wa inni la azunnuhu mimoɗo sikka moussa minal kasibina koye fedɓe o jeeya nodditademo allah goɗɗo no woni ko wona min wastakbara o mawni kini huwa wa junuduhu wastakbara o mawni kini huwa wa junuduhu gonga ndi ko ɗo woni hoore simin kono jeehen ha yees seeɗa ƴeewatta wastakbara o mawnikini huwa kanko firawna wa junuduhu e konuji makko fil ardi e leydi misra mawnikini bi gayri lhaqqi ko allah e gonga mawnikinare nde alaɗo ɓe pawi ɗum andi neɗɗo no mawnikino taw alaɗo fayi mawnikinare mum neɗɗo no mawnikino taw wonɗo fayi mawnikinare mum o mawnikino pour ko gandu koye mawnikinare nde koye gandal makko o mawnikino pour ko gal pour ko gal o fayi mawnikinare makko koye gal makko kono kamɓe mawnikinare nde ɓe gayril haqqi tawi mawnikinare haajomo wonde komi allah ɗum ɓurti wa zannu ɓe cikki annahum wonde kamɓe ilayna e amen la yarjiuna ɓe duttatako kono battane maɓɓe fof de ko arde ga allah ga bimana ɓe mayat ɓe gummitin koɓe hasɓe hen allah wi fa akhadnahu min jaggi firawna wa junudahu e konuji makko fada basnahu min birliɓe fil yammi e maayo hay ɗo qissa o raɓɓiɗin kono jangi qissaji kewɗi e no ɓe gabborino moussa e coonmaɓe cottumaɓe min berliɓe e maayo he
من جولي بي موسى يمي مندندا الله بي فانظر دار كيف كان الله ترينون عاقبة بطن الظالمين توني توني بيولي فرعون يمي يولي بمتين دي هذا كيولين وجعلناهم من بدي بي ون فرعون يمي من بدي بي أدونا غا أئمة كوبي نيمتين تيبي بمعنى أئمة كوبي أردي بي بيغان دوداني نيمتين إبونان يدعون إبنود إلى النار يجين kamɓe ɗe ɓe ñemtinteno e bonande ɓe noddanno yimɓe koye jeygu wa yawmal qiyamati ñalowma darga la yunsaruna ɓe ballataki bimana ɓe duncantaki lebte allah yi wa atbanahum min ndewni e maɓɓe fi halihi dunya e oɗo aduna min ndewni e maɓɓe lanatan kuddi wa yawmal qiyamati e ñalowma darga de kay eɓe ndewna toon kuddi yew kala kalɗo fir'auna gila nden ha ɗo wiyete ko lanatullahi aleyhi kala mbiɗa fir'auna la mbiɗa iblis mbiyata ko lanatullahi aleyhi min ndewni e maɓɓe kuddi e oɗo aduna wa yawmal qiyamati e ñalowma darga wa yawmal qiyamati ñalowma darga ɗum kamɓe minal makbuhina koye woɗɗitanaɓe yurmede ɓe jeeya allah yi wala gad atayna moussa alkitaba min dokki moussa deftere tawrede min badi ma ahlakna alquruna al ula caggal nden men kalki leƴƴi gadinoɗe woni yimɓe nuhu e yimɓe huudu woni aad e yimɓe salih woni samud ko caggal ɗum moussa nela o rokka tawrede deftere tawrede nde o hokkade e nde basaira ko hujjaji ko dalilaji linnasi wonande yimɓeɓe wiyama kadi ala basaira ko annoraji linnasi wonande yimɓeɓe anwaran ko annoraji bil qulubi wonande ɓerɗe no qur'ana oɗo woniri annore men ni ko noon tawrata mano e maɓɓe kamɓe bani israila min totti moussa deftere tawrat caggal leƴƴi ɓennuɗiri caggal huudu e salih e nuh tawrata basaira ko annoraji linnasi wonande yimɓe o hudan tawreta ko peewal wa rahmatan ko yurmede noon ɓe dokkira ɗum laallahum ko ɓene jokamɓe yatazakkaruna eɓe mbacco wama kunta alata noki an nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam bi janibil garbiyi e banggue hirnangue moussa hinal munajati saɗa siftoro guila hoore simore hoore qissa ɗo allah wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam miɗen qissanoma miɗen jagganma habaru moussa e firawn joni noon qissa o gasi o wi nelaɗo aɗa andi de ko kalanmami ɗo ko a tawono ko a anda ɗum so wonande ko kalanmami ɗo ko adi ɗum a anda ɗum saabi a tawaka a andano ɗum wano wama kunta ala noki an mouhammad sallllahu alayhi wa sallam bi janibil garbiyi banggue hirnangue moussa nde o gollodirta e allah de a tawaka id kadayna sahande men mbaahi ila moussa e moussa men mbaahi e makko al amra alhaali nelal ngal mboɗo gollodira e makko mboɗo haalda e makko moussa ko min woni allah min woni jeeɗo binde o moussa werno sawru ma ƴefta junngo ma mbaɗa e dande wutte ma o wiya tawaka nde mbaahi toɓe e makko woni id kadayna ila moussa al amra alhaali wama kunta min ashahidin ala noki ko seediɓe ɗum jeeɗa fa ta'lamahu saka ganda ɗum fa tuhbira bihi saka kabra a tawaka saka wiye a andi saka wi kabra goɗɗo a andaɗo sowona ɗo joni ko kabbumaɗe walakinna kono tan minen allah wi anshana min puɗɗi ɓurunan leƴƴi caggal moussa ey caggal moussa annabaɓe hewɓe gaari ɓe fof kadi golliranno ko deftere tawreta ha ganda ɗin leƴƴi ɗi o haalata ɓurunan li anna ambiya bani israil alladina yataabaduna bitawrat annabaɓe bani israila en ɓe ganduɗa gaari ko caggal moussa kadi ɓe ndewiranno allah ɓe pawino ko e deftere tawreta ɓen noon ka dawuda mo nanata o e ɓeyi ko souleymane ɓe gaari ko caggal moussa ɓe golliranno ko tawrata zacharia e yahya dawuda jibini souleymane zacharia jibini yahya ɓe fof gari ko caggal moussa ɓe golliranno ko tawrata zulkifli ɓe fof kanuna walla kainuna bada moussa ɓe fof ko caggal moussa te ɓe golliranno ko tawrata ɗum ko allah yi walakinna inchallah kono tan min puɗɗi ɓurunan leƴƴi caggal moussa
فتداول عليهم العمر جوتي أما بقولنا مفونك الله نكتي إن لا محل إن لا صلى الله عليه وسلم موسى كوني تقل موسى كده كبيرو داود إن سليمان زكريا يحيى ذي الكفل ابن قلنا التوراة ابن قلنا التوراة ابن قلنا التوراة أظن نيها سانزمان ولا ولكن ما فتداول جوتي عليهم أما الأمور دالت جودي أعمالهم قرمي مبي فنسوا بجده العهود أهدي إبل سيدي وان درست ربي العلوم غندي وان قد اعتدي الوحي قنصها فجئنا بك من قد ما آن لاد الله محمد صلى الله عليه وسلم من قد ما رسولا كان لاد وأوحينا إليك من بهي إيمان خبر موسى وغيره ولخبر موسى إسكنا موسى كان فوق ساج مبي أنا بابي لي دفسر القرآن كنا كي آد محمد صلى الله عليه وسلم وما كنت على تنوت ساوية الجيب في أهل مدينة أي مدينة أتمنى مدينة وسويب عندك جاء أتمنى نجيبان تتلو عليه هذا درس بآياتنا آية جامع على ونانظر ولكننا كنا من لاتي من مرسلين كمن نلبما كدمن نلدي ما خبر جمال وي مرسلين وفونا سل في رمور ولكننا كنا مرسلين لك ولا مرسلين إليك بأخبار المتقدمين أمينا وانت بديانا سكا كبرا خبر جمال ولكننا كنتن منن ودي من الله كنا من لاتي مرسلين ومنن غني نيل دوما خبر جمال وما كنت لا تنوكي آل محمد صلى الله عليه وسلم بجانب الطور يبنجي هايرد موسى هذا النوي الله أتواك إذ نادينا سهاد من جيوني موسى من بيم خذ الكتاب بقوة دقي دفتر توراة اسمه أتواك ومن هبر ما من الله ولكن كنت آل محمد صلى الله عليه وسلم من نليمة رحمة كايرمين من ربك أمرادي جومي هلكم من نليرما لتنزرك هاجيرتنا قوما يم يرتنا يم ما قريشيان كوبي ودي مكانابي نتاونو ما أتاهم أرادي مبي ميدا أردي مبي من نسير يرتنو من قبلك مؤلمة جيرتين لعلهم بلجوكم يتذكرون بباتشو نواري جيرتين قول ما هاي سوانا كبكو بوده النفتري وانا بواجه الذي ولولا أن تصيبه سن ونان دهبتبي مصيبة جربي ونمصيبة لبت بما قدمت سبك أرض أيديهم جود من كما مكنا بي فيقول بي ربنا جومي أمين لولا أرسلت إلينا وحدنا لا أمين رسولا نلال فنتبع من دوا آياتك آية جمع ونكون من لاتو من المؤمنين كي يقوم بمن جاء سن ونانو هذا ما بيدني لعاجلناهم من جاء كنا ننظر بالعقوبة اليابت تنكي وما أرسلناك إليهم رسولا من نلتان ميمن kono so men nelaanima tan ɓe jogo hujja ɓe jogo dani janngo e jam somi lebtiɓe ɓe mbiya Allah holko lebtirtaɓe anne laano amen dentinowo ɓe baajotoɗo men mbattoɓe no laamu e joni mbiyaɗo lebte ɓe oye sinno wonano hade maɓɓe wiide noon men nelata ɗon kono wadde hujja alanaɓe dalil alanaɓe so mbiya nelaano ɗum walawla an tusiba sinno wonano ɗo heɓataɓe musibatun lebte ɓe lebtire bima qaddamat sabi ko ardini aydihim juuɗe maɓɓe faye ɓuulu ay ɓe mbiya so ɓe lebtama ɓe mbiya ɓoɗe wultindemi Allah ko lebtirta men te a nelano amen hay goto ɗum de addani men neldeɓe kono sona ɗum men nelata ɗum faye ɓuulu ɓe mbiya rabbana joomi amen lawla arsalta ileyna ko hanno nela e amen rasulan nelano fa nattabi'aka men ndewma fa nattabi'a men ndewa ayatika ayaji ma ونكون من لاتو من المؤمنين كوي غوربي من جاء سينو ونانو غول كونغول هادي مابي ولتينويدم لما ارسلناك اليه من نلتارو مايدا الذي فلما جاءهم الحق دين غونغا او اري مابي غونغا او نون كو محمد صلى الله عليه وسلم غونغا من عندنا غوميدو يامن قالوا مي لولا اوتي كو هادي او هوكي محمد بيدا كانوا لا دول e bande wanu la bella be banu
Moussa kay no joginoo sawru sawru ndu so fiino won tan noon goɗi Isa no wurtinanno mayde Souleymane joginoo hendu ndu so waɗɗima e mawru tan namor kaltoji ka annulaaɗo Allah tan alaa ko kolluɗaa min ɓe mbiini falamma jaahumul haq nden goonga o ari e maɓɓe miɗe anndina ummorade amen kaalu e mbi lawla uutiya ko haɗi Mouhammadu hokke misla ma uutiya Moussa kono ko Moussa hokkano minal ayati e kawisaji kali yadi ko wayno junngo ngo junngo ranewo ngo wal asa e sawru ndu mbayirihima walla o totte deftere taw ko laawol gootol ande Qur'an jippi ko par aya e nder duuɓi no gasi tati taw reeta noon jippina ko laawol gootol ɓe mbi ko haɗi nelaɗo hokke deftere laawol gootol walla o hokke honono sawru Moussa walla no junngo Moussa ay ɓe mbi ni Allah noon wi awalam yakfuru beele ɓe jeddano bima uutiya Moussa min gam Moussa hokkano ko adi ɓe jeddino sa hokkama ɗum ɗo ɓe jeddata sa tottama hono sawru Moussa walla junngo Moussa ko ɓe jeddata nde Moussa holliɓe sawru ndu holliɓe junngo ngo wona mbi Moussa addi ko bile o da ko noon ɓe mbi anda sa holliɓe ɗo mbituma tan ka bilejo ɓe jeddatta awalam yakfuru beele ɓe jeddano bima uutiya Moussa ko Moussa hokkano min gablu ko adi qaalu ɓe mbi Moussa e Mouhammad sahirani ko bileɓe ɗiɗo defte goɗɗe mbaɗa sihirani ko mbiliwuji ɗiɗi qaalu e mbi sihirani tawrete Qur'an ko defte mbilew walla sahirani Mouhammad e Moussa ko bileɓe tazahara ɓe mballodiri Moussa na walla Mouhammad Mouhammadu na walla Moussa ɓe mbaddi hamme seeɗa Bukari seeɗa hefere ɓe ni mbi ɓe mbaddata ko hamme seeɗa Bukari seeɗa ƴeew ta'awana ɓe mballodiri bi tasdiqi kulli minhuma al akhar Moussa e zamanu mum omo haalnanno yimɓe makko paamon koye won peeñoyo o wattande zamanu wiyete ko Mouhammad kala kawroɗe hen e gonɗin mum i Mouhammadu ne nde ari wona e wiide Moussa ko nuraaɗo Allah wata jeddemo koye tawreta deftere makko nde ko deftere Allah ko complot won ɗon koye famodirnoɓe eyi bi tasdiqi kulli minhuma goto kono gonɗiɗi al akhara goɗɗo wa dhalika anna kuffara makka ɗum noon wonno sababu mum ko heefereɓe makka ba'asu rahadan minhum dental e maɓɓe ɓe neli ɓe ila ru'asa'il yahudi mawɓe yahudiyankoɓe wonnoɓe ɗo madinatal munawwara ɓe neli e ɓen te ɓen ko fi iidillahum ɓen ne jogino iidi feet heefere e makka neli e maɓɓe heefere makka nan makka de ɓe neli ha madina te hakkude makka e madina kiloji temedde joyi nan ɗon so manki ko seeɗa madina to munawwar ɓe melaɗo honnoɗo omo hoddiɗo yahudiyankoɓe bani Qurayza e bani Nadir omo hoddi e maɓɓe e nder madina jadi hen ɗo ɓe jogui feete makka naɓe nele e maɓɓe e iidi maɓɓe fa sa'aluhum makka naɓe namdiɓe an sha'anihi alayhi salam makka naɓe mbiɓe onon kam mo kodduɗon o Mouhammad holko mbiɗon e makko alhaali makko faqaalu ɓe mbi ɓe nuun kamɓe yahudiyankoɓe ɓe mbi inna najiduhu fi tawrati bi naatihi wa sifatihi saade kay ko goonga Allah wallahi min tawima to deftere tawreta Allah no haali toon haala makko sifa makko e alhaali makko fof falamma raja arrahdu ɓe nelnoɓe kamɓe makkanaɓe nde ɓen garti wa akhbaruhum ɓen kabri ɓe ko ɓe mbi ko ha wa akhbaruhum bima qalat al yahudu qalu on sahaɓe kaali ko kalɗen ɗo joni ɗum woni sababu ɓe kaali ngol ɗo kongo on sahaɓe mbi sahirani qalu sahirani Moussa e Mouhammad ko bileɓe ɗiɗo hande zahara ɓe ballodira Moussa no haalita tawreta ko nabela Mouhammadu ne ko feeñi kono wiyen Moussa ko nulaaɗo Allah tawreta ko deftere Allah hamɓe seeɗa Bukari seeɗa wa qaalu e mbi kamɓe heefereɓe inna minen de bi kullin kala gooto e annabaɓe ɗiɗo ɓe Mouhammad e Moussa e kala gooto wotere e defte ɗiɗo ɗe Qur'an e tawreta kafiruna ko ɓen yeddu gasi ɓe takkiri ngal ɗo ɓen jeddi defte ɗe ɓen jeddi nulaaɓe ɓe Allah wi an Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wulwiɓe fa'atu gadde bi kitabin deftere min indillahi ummino ɗo Allah
taw huɓa nden deftere ahada ɓuri fewde min huma e deftere ɗiɗi ɗe taali mbiɗo on jeddi tawrata on jeddi qur'ana joni gadde deftere ɓurde fewde tawrete qur'an so tawi kay koye gonga gonɗo faatu bi kitabin min indillahi taw noon deftere nde ummi koto Allah taw kadi huwa nden ahada ɓuri fewde min huma tawrete e qur'ana on saaha attabi'u mi rewan nden deftere al mouhamadou wiɓe ni so gaddori kam nden deftere mi rewa e mayre mi gongi in kuntum son laatiɓe saadiqina kon gongu e konngol moɗon ɓe jogorani jabade ɓe mbawa addude nden deftere Allah wi fa in lam yastajibu laka so ɓe jaabakima e ko ñaaguiɗaɓe ko yoɓe gaddu deftere ɓurde tawrata e qur'ana so ɓe jaabakima hen faalam andu annama yattabi'una ahwa'ahum wonde ɓe ndewata tan ko belaɗe pittadi maɓɓe e keferagal wa man adallu ala noon ɓurɗo majjude mimman ittaba'a on dewɗo hawahu belaɗe mum ɓe gayri hudan ko alda e peewal min allahi jimmingal e allah inna allaha allah la yahdi l qawma zalimin allah fewnata yimɓe toño sadaqa llahu l azim